ɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to ndulumaji kon waktu yoni ha to dumga wuralfa e nder galle baba samba bambaɗo ba e ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men to leydi sénégal dakar jaɓɓima hanki o 9e édition de forum international ko fate banggue jame kisal hakkude hoorejo leydi sénégal konone kadi nando mum hoorejo leydi mauritanie kame seteji goɗɗi kala to leydi mauritanie hande o mawnini manditare leydi mum duuɓi 60 kikiɗe hanke o hoorejo leydi mauritanie waɗi discours mum fade ɓesguji leydi kala ma en kettoya musidɗo men alhassana oumar mbodja to leydi mali plan nden ka e kisal nder leydi ndi kay wonande koninkoɓe leydi mali ɓe hinde faama taw koy wonnoɓe patrouille mumen ɓe kolliti kene wona 65 kilométre banggue funnague meneka ɓe dirguiti toon oto goto taw ko calsunoɗo kaɓirɗe jonɗe no fewi to leydi guine konakiri leegala bitengala symphonia ko seppoji hanki mbaɗi toon caɗele kuura suka gorko nottotoɗo inde yaya ba wasen fitan taw ko kuural o fiɗa kabruji men manaw en ha to burkina faso ma en jaa ha to bene kame serale wona côte d'ivoire soudan leydi thiada ha to jolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen cabune laaɓal socca ɓandu maɗa ha jiitoɗa hen hoore maɗa ene wonde gommage moƴƴo laɓɓinowo nguru ɓandu ha jiiɗa hoore maɗa an joguiɗo tasuji e ɓandu muɗum laamlaame baaye puƴe jokkodire cabune laaɓal e lallitare joni jiitoɗa hen hoore maɗa cabune laaɓal e lallitare ne wonde gommage kono kadi aɓe jogui jumri weldi kewdi cellal moƴƴude e suka e mawɗo e debbo cowiɗo kala cabune laaɓal lallitare are men adde men ko jama deppo mabɓe mawɗo o noon tawete koto guuriki samba jooma ene tawi juuɗe sohna Kadiasi sa yiiɗi hen jokkodirta koye oɗona kono noon rewɓe émergent dande maayo e gardugol sohna Habi Saar hakkude nawele e demmankani ɓe mbeyɗi juuɗe mabɓe faade cabune laaɓale lallitare mo deppo mum mawɗo hande o tawete to guuriki samba joom e juuɗe sohna Kadiasi sa yiiɗi hebde cabune lallitare laaɓala woto woɗɗu joni min dokkirma ɗen tongoɗe so tawi koto guuriki gonɗa jokkodirta koye sohna Kadiasi mbatta ko 77 509 45 84 so tawi noon ko gardiɗo rewɓe émergent dande maayo woni sohna Habi Saar mbatta ko 77 507 30 93 so tawi noon gonɗa koton cuuɗi meɗen nawela jokkodirta koye Rougui Sarr mbatta ko 77 517 25 78 so tawi gonɗa koto demmankani jokkodirta koye Boy Soumare 77 902 00 04 so tawi gonɗa koto Galoya sohna Aissata Touré 77 218 09 98 so tawi koto Mauritanie gonɗa e Sénégal e nokkuji ɗi kala hen ɗo gonɗa sa jokkodireɗe hen tonggode maɓe kalane to tawata cabune lallitare laaɓal ne wonde gommage kamen jumri kala aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadindo ɓalwal e demawal kala ceerno Djiby Sy ko laabdo reedu malaɗo wune ceerno Djiby Sy ne safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirolo
ceerno Djiby Sy Allah ne luɗuɗum gandal e hattani wawde yaltinde mborosaji kewɗi gonɗi e nder reedu neɗɗo ponnoɗi oppirede o yaltinodi ha laaɓa ha jiira guite maɗa taw reedu ma sekaka. ceerno Djiby Sy ne safar rafiji kewɗi ne jiida cirol omo jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto sa ƴetti ɗum fodde sappo e tati rafini yalta e ma ha laaɓa. fannu goɗɗo so tawi a ƴetti ɗum sappo e jeenayi rafini yalta e ma ha laaɓa. fannu tataɓo waddete koye gawri samme walla gawri suuna so tawi a waɗi no wiruma ni sappo fodde temedere rafini yalta e ma ha jiira guite maɗa. ceerno Djiby Sy ko labdoreedu malaɗo wune. ceerno Djiby Sy ko jawratɓe rewɓe ronkuɓe sowade rewɓe dartoraɓe rewɓe joom ellaji musaji wonduɓe kista fibrom dogam sitta. ceerno Djiby Sy ne yawrat ɓe rewɓe sattoraɓe dewle. ceerno Djiby Sy ne safra dendagal rafiji worɓe ne ndijorno e on fannu kadi omo jogui leɗɗe biyeteɗe muuɗa hirda ƴetta ɗum joni joni jiirɗa hoorema hano hannirta ni. ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihara ko indema e inde nenema dokkatamo o haala ko woni e nder ɓerde ma ha mbiya yoni. waɗanteɓe listihara so tawi ko leydi Mauritanie ko ujunere uguya, so tawi ko leydi Sénégal e dendagal leyɗele ñamoje franc CFA ko 2000 francs woni temedde nayyi mbuɗu. ceerno Djiby Sy ne jogui numéro rêve ko numéro orange money, on numéro kadi woni numéro makko appel nder leydi Sénégal. mbatta ko 00221 78 128 35 98. ceerno Djiby Sy wonande yimɓe haaldude makko to banggue WhatsApp numéro makko ko leydi Mauritanie mbatta ko 00222 47 22 80 84. ceerno Djiby Sy ne andi dendagal kilineɓe mum base makko tawatede ɗo nakkotenne golla hano hannirta ni. enen tawiɗen miñi ko ne wiye ceerno Alassane Sy numéro mum téléphone ko 32 62 04 99. ceerno Djiby Sy ne tawi oɗo saaha joni to Agnam Siwol galle makko no hucciri e dande goudron waɗɗani agence veuve mawɗo mo da Agnam Siwol. dendagal autoji paaɗi Dakar e ummiɗo Dakar ne payi Fouta kala ko damata galle makko ndewata. ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum kala to mbawɗa wonde e leydi e continent e to mbawɗa wonde nder leydi Sénégal kala so tawi on pamodiri leɗɗe ma ne mbawi yettadema hano hannirta ni. ceerno Djiby Sy ne addi leɗɗe kese pullo ɗen leɗɗe ko ittoje seero e ñonkoto gonɗe nder reedu neɗɗo ha laaɓa. omo jogui leɗɗe kadi a jubbat hen cetta mbaɗa e kasma aɗa yara. dendagal ñonkoto gonɗe reedu neɗɗo ina ha laaɓa ko leɗɗe kadi ɓeydoje gowagu moƴƴude kadi e ndewagu. ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo woni mbadden dando faade makko. kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar. Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe mawbaare nogase jeetati jolal hitande ujune ɗiɗi e nogase tati yonti kumpital men ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullahi Saar to karallagal weltare TV ko musidɗo mon Seydou Abouba eɗen gandi dabbunde naati woni en ɓallimumen ko bonoji ɗum noon kala jiɗɗo jokkodirde e caabune laaɓale lallitare kame gommage ha e kerem moƴƴo kay taw koye ɓandu waylata nguruma kono nemna ɓandu maɗa caabune ɗe kadi fewnana ɓandu ma ittanma kala ñonkoto gonɗo e ɓandu maɗa gommage o kadi lernuma fewnuma taw wonani wojjinma walla ne soyɗinma itta kadi kala gurdulle gonde e maɗa jokkodirta koye 77 285 89 10 sa jokkodire nden tonggode ma jokkodire joomum kala ɗo gonɗa joomum ne wawi rokkudema tonggode kala kay ɓurɗo ɓattadema jeheten ko toon to cuuɗi men dumga wuro Alpha tinama jaltugol aduna baba Samba bambaɗo ba mo ganduɗa ko gonga mawɗo wambaɓe wela segene joom jaam koɗowo gana dewowo Allah no feewi jokkowo e ndam julɗo nunɗuɗo mo ñiŋata mallata yennata so wona kay jokkere ndama so kay mawɗo kala mo fotti o rokka ɗum fodde ha timma sa yetti ko mbawɗa tottimo alhamdulillah wa yetta Allah wa yettanma Allah
o duwanama so tawi kadi a waɗani omo famanma o yetta Allah o yettanma Allah o duwanama on woni Baba Samba Bambaɗo Ba mo ganduɗa wela segene duusto leñol duusi rendo dum ganaɓe jeewama kono kadi commune ɓokki jaɓe commune nabbaji hayla polpolol dande maayo dow jeere waalo kala yewama kettoɗen seeɗa holiyoɗo hen gonnoɗo Baba Samba Bambaɗo Ba mo ganduɗa ko mawɗo a wambaɓe. segene wonno Baba Samba Bambaɗo Ba mo ganduɗa duusi leñol ngol duusi rendo ngo kono kadi jayde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe kono kadi to ndulmaji dembe e dow inde Baba Abou Baydi Kawa e dendagal commune nabbaji kono ne kadi commune ɓoki jawe kala eɗen nelda duwaw dendagal ɓesgu makko kala nde jomiraɗo yurmotomo yafomo nannomo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala kono kadi eɗen nelda duwawa Sada Ba kame Abdullahi Ba e Mamadou Ba ɓeɗene ko sukaɓe makko e dendagal ɓesgu makko kame taniraɓe makko kala. Wonno Baba Samba Bambaɗo Ba mo ganduɗa hoɗat tan haalata ko jiyaɗo Allah jeyɗo ɗemgal muɗum kono kadi ko dimo nunduɗo cettanaɗo l'islam cettanaɗo nundal cettanaɗo peewal kono ne kadi moƴƴuɗo nehdi to banggue ɓesgu muɗum kono kadi ko jamiyamo mo ñiŋata mallata yennata kono kadi ko belɗo segene bajotoɗo dendagal bandiraɓe kala woni Baba Samba Bambaɗo Ba jayde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe ene heptini golle ma kono ene nimsi holko saabi haalani gurdam ma gila aɗa woori kono yo jomiraɗo yurmama yaafoma nannuma aljanna ane dendagal mayɓe julɓe kala. Wonno segene Baba Samba Bambaɗo Ba gorko mo dumga wural fa kono kadi ko gorko mo wonande fulɓe kala ha tenti kadi ndulmaji yewama woni ndulmaji en ɗiɗi kame ko taari ɗum kala e wural fa e ko taari ɗum kala Baba Samba Bambaɗo Ba welede gueno e ma ane dendagala mayɓe julɓe kala keddotoɗen koye kabruji men e nder gendi leydi Sénégal Dakar hanki jaɓɓima 9e édition de Forum international de Dakar e gardogol horejo leydi Sénégal kono kadi wo bismima hanki mawɗo leydi Mauritanie woni Mohamed Cheikh Al Qazwani ɓe mbawi kay wadde discours aji mabɓe e tawtorede khalifaɓe wonɓe ɗum noon toɓɓere fatude jaam e nden kay kisala ha tenti noon e leyɗele Afrique yonti nde Afrique jogoto ndenka kame kisal kono kadi kaldigal timmugal nde wonata laato hakkude armée kame ardiɓe beele kadi jaam wawa heɓede tigui rigui gam haɓade ɗeɗo hen pollale baɗoje kala saaha e nder leyɗele Afrique ko wayno kuddataji ene nawra Afrique caggal kono mawɗo leydi Sénégal o holliti fandare kay oɗo saaha ko Afrique nde jagoto cimtol payodingol fawo e dow nden kay kisal hoorejo leydi Mauritanie woni Mohamed Cheikh Al Qazwani hanki arti e fedde wiitende G5 Sahel o holliti nden fedde hande ene tacca caɗele mawɗe no feewi kono kadi sikkala woni koye lawol peewal fandare mum ko addude jaam e kisal e Sahel nde tawno koma nden ka laato nde goɗɗum heeɓo so tawi kay nden ko heɓaki ala kala goɗɗum ko wawi a heɓede kanko on hoorejo leydi Mauritanie ko heeri ko hanki o joftoyi ko toon to gendima ko leydi a Mauritanie keddoɗen koye leydi Sénégal nden ka maritime to banggue maaje kaɗɗe kene tolno e officier ji nogas taw ko police iwɓe leyɗele jeenayya
e nder africa mbaɗi lulde mumen e dakar nde lulde noon fuɗɗi kono gase jeeɗiɗi hanki ha capantati nduɗo hen lewru gonɗen woni alhamisa paɗuɗo e no ɗum noon ko yidde haɓade cyber criminalité ji taw kadi ko ɓen waɗoɓe piratage e nder maaje ha e gueɗe goɗɗe kala hebloji garɗuɗi jokkodiral hakkude wonande ɓen dadiɓe toppitiɓe nden kay kisal leyɗele afrique keddotoɗen koye leydi ndi sénégal gartaten koye jagorɗo gueɗe nder leydi kame jacingol laamu woni maître sidiki kaba hanki e nder haalande makko o holliti ko fate banggue sumgoji tijjaɗi ɗo tan e lebbi seeɗa wonande 2024 o holliti sénégal ko leydi pawidi e potal e nunɗala sumgoji mum meeɗa wasde rewde lawol kono kadi o holliti o foti ma sumgoji payaɗi ɗi ndewni lawol tene kadi maɗi bon sumgoji wonande bellitaɗi no feewi tene kadi ma won sumgoji pawiɗi e dow lawol hono adri wade e kala saaha kanko on jagorɗo gueɗe nder leydi kame jaccingol laamu mo ganduɗa kañum yuɓɓinta ɗiɗo henna a sumgoji jagorɗo yangara woni amadou mansour faya jaɓɓima hande o taw kadi kene tolno e bisuji jonɗi taw ko bisuji biyeteɗi brt ɗi ganduɗa ko bisuji jawɗi no feewi taw koye société mo mawde ndi sénégal projet mawɗo no feewi mo ummini e nder ɗiɗo hen duuɓi cakkitiɗi guila tan 2019 ha yettiɗo ɗo gonɗen mo ganduɗa on projet jar mum yeehi ha yettoyi 3 milliards koppareje franc CFA gam newnude yangara e nder dakar tugganma tan guejiwayi baali e muɗum ha faynma nder wuuro dakar beele kadi moƴƴinde yangara ha jomen ɓuura wawde yaade taw koye yaadu a moƴƴuru ne feewi keddorɗen koye nder leydi sénégal jeeyeten ko hatton to barñe guila tan capantatego lewru octobre laana jolnunoka ke ene tolno temedere e capanɗe jeeɗiɗo e tato taw kadi ganduɗa ko ɓen ɗannotoɓe ɗanlede ndewani lawol ha hande ala e mabɓe kala kollirɗo gurdam haydara nenum goto e mabɓe noon biyeteɗo yagga ndaw a jona caggal nde waɗi haalande makko holliti wonatti ɗanade jamma ni ñamde ni yarde kono kadi wattinande ɓi ko yahata nde ko yoko ko fewji fiyade ɗeɗo henna majene yaade sehla mum ɗiɗo ne acci suka debbo ne jogui ɓinguel ngel duuɓi tete kala saaha ɓinguel ngel ara e makko wiya mama holto babam woni wa anda kala ko jogori haalde kono kadi waɗɗano tan ha pecci jamma guite joora wa anda ɓi ko koko maayi wa anda koko soga wa anda kala ɗo heedi kono kadi oɗo saaha o weɗima junggo ko faade banggue laamu ngu e kala kay hattanɓe andude kay ɓeɗo henna yaaɓe guila capantatego lewru octobre holto laana mabɓe naati wonani beelema mawɗo no feewi leydi sénégal ha tenti kadi e mawɗo leydi sénégal ɗum ko hôpital mo wakkama ɗum ko caggal nde ɓen dañi fartange wittoji luggi no feewi ha ganduɗa ngol woni goo e nder histoire sénégal ittude rein taw kadi koye neɗɗo wattana neɗɗo mo ala rein walla mo remum gasi ha laaɓi waɗani hen ha feewa teni kadi jogo gurdam moƴƴama ɗum waɗi heccenke to hôpital militaire mo wakkam ɗum noon koko ɗannanteno e kala saaha walla joguiɗen caɗele ma fiyene haalisaji ha heewa nawe caggal leyɗele woɗeɓe kono ngol lawol kay leydi sénégal waɗi taɓal manggal no feewi directeur gardiɗo oɗon hôpital mo wakkama woni yohannidou a wan dia arti hanke rts gam laɓɓitinde oɗo hen fartange e yettude oɗo hen équipe payodinɗo dariɗo kay ha wawini oɗo hen gorko ittuɗo remum woni ɓooƴe mum waɗani ɗum joom suudu mum beele kadi wawa jogade gurdam moƴƴam no feewi kono kadi ɗen gueɗe koko jokki saabu ne jogui fodɓe oppirede oɗon fanno suudu sarɗoyeji no leydi sénégal sanga wonande woote budget jagorɗo coftal ɓalli mo leydi ndi sénégal ɗum noon hanki caggal pooɗe ndure e nder haalulaji dañino kay jaabule ɗe on jagorɗo fonno jabade ɗon ɗo jaborno ɗon won sarɗiyanke goto kay perdi ɗon connaissance dañi ko wiyete malalaise sira ndiaye kam ɗowanno walla nde ñande hen hanki o sur sarɗeji leydi ndi ko ɗon waddartini lulde ɗe noddi sapeur pompier beele ƴeewe holko on wondi jeheten ko ha ton to daara jolof pottital jolof lulima toon taw koye batu mum mawɗo no feewi ɗum noon ɓe garti koko fate banggue rance de dolli mo jibo leyti ka mo ganduɗa nogas jeetati décembre 2022 to Tambacounda
mawɗo leydi Sénégal fodino wonande kay hasde dolli mo jibo leyti ka ma latano ɓeɗo hena aynaɓe wona lappi gaynaka beele kadi jomumen mbawa jogade hen ñamde jawdi e gueɗe mumen kala guila nden noon ha ɗo hen ala kala ko lawɗina ala kala kaytol bindagol siifa e muɗum kamɓene lunde mabɓe ɓe garte hollirde ɗeɗo hen gueɗe foti ko lawɗinede beele kamɓene ɓe daña lappi gaynaka taw ko celluɗi e nehgol jawdi nokku ɗon ɗoɓe totta ɗo ko wona ɗum ko kadi kojgol ƴulɓe natta ha laaɓa feƴƴude ladde nde natta cumoli baɗoje kala saha mbawa kadi haɓede kono kadi ɓe darima hen darde tinde langa ɓe kolliti so tawi noon laamu ngu daraki hitande hikka nde ñalawma gaynaka jogori waɗede ko toon to Kaolack kono koɓe ɗurnotoɓe oɗon siffa paɗen koye dawrugol PDS mo Abdullahi Wadda Karim Wadda waɗi tabal manggal no fewi mo suwata o artude nder gendi moma leydi Sénégal ngal tabal noon ko hanki yaadiɓe PDS joƴƴinoyi caution makko mo 30 millions toon to caisse de dépôt gam jeeyedemo e sumgoji 2024 tijjaɗi so jomiraɗo haaji paɗen ko toon to wuuro teddugo Madina Gounass taw yin toon Amadou Samballo wonande ɓen tambiɓe ndiyam taw kadi ko force uji joguiɗi ndiyam e wuuro ngo garti e laɓɓitinde haalande yimɓeɓe e jertinde jomen otoji mawɗi yahoɓe e kala saaha ne jaɓɓa tiwoji ɗiɗi pusa taw kadi ganduɗa so fusi ko ndiyam kewɗam bonata hen ma en ketto hen musidɗo Amadou Sambalo to Madina Gounass. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Waleykum salam wa rahmatullahi. Saar Abdullahi Saar mi salminima kadi mi juurimama no fewi mi salmini dendagal bandiraɓe hettotoɓe weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andudenma Saar Abdullahi Saar kabruji men ɗo e nder wuuro men teddungo Madina Gounass. Saar Abdullahi Saar ɓen ardiɓe asifor mo Madina Gounass kodde tiwde saaha ɓe jogui caɗele ko fati e ɗin tiwoji pusoji e beddaji ɗi eɗi ɗeɓi yonde seeɗa ƴeeɓi hewde seeɗa saabi ɗum noon eɗen gandi koye ndungu jawtuɗen wadde noon kala wonno yortayi walla ɗo wonɗo ɗo leftuɗo seeɗa ndungu ngu so ari toɓoli ɗi warango no yarude ni ene nawa leydi ndi en asa leydi ndi ha ɗin tuwoji ubbito ɗin tuwoji oɗo saha no kewɗen ko guppiti saabi ɗum ko warango nawde ndi leydi ha e ɗi tuwoji ɓuurede bolto wadde noon ɗin otoji mawɗi camion nawoji ceenal walla kaaƴe ɗin galleji ɗi ɓuuren hewde jaɓɓa ɗum so jaɓɓi ɗum tiwo ne heewi bonde tiwo fusa ndiyam kewɗam walla e leydi ndiyam kewɗam bona wadde noon de hata ha heeɓe fewnoɓe ha fewne taw ko heewi e ndiyam wawi perdude wadde noon kamɓe ɓen ardiɓe asifor Madina Gounass eɓe daari lang yewtude e habdude ɓe ɓe ganduɗa fusoɓe ɗin tiwoji eɓe ñaaguiɓe kala hen pusde tiwo soko oto mawɗo joguiɗa soko oto personnel soko moto fus tiwo a rewi hen fuusi eɓe ñaagui jomde noddata ɓen ardiɓe ɗen golle mbawa teddude ɗum law mbawa arde fewni ɗum guila ndiyam yawan bonde eɓe ganduɗa so jaɓɓi tiwo boni tan jeehi jokki haaju men ma yimɓe leegal ɓe mbawa haalande men en hen nde haalata taw ni ñalal kurangal tan ko heewi boni walla balɗiɗe ko nandi hen wadde ɓe eri kalɗo tiwo fuusi guila eɓen bonnoɓe ɗum ɓe ha ɓen yimɓe leeɗo ɓe nde mbawata habdude ɗum law beele immin ɗum law polombeji ɗi mbawa yaade fewni ɗum taw ko heewi ndiyam bonani nde wonno bonnude ndiyam moƴƴani ndiyam ko nde wonno ko rendo ngo fof jeeyi ɗum e rendo ngo fof rendi ɗum wadde kala jawɗo tinde gueɗe mbaɗe noon yo tindin heɓɓe hen ɗe ɓenne ken gimmina fewnoɓe mbawa fewniɓe law taw ko heewi bonani e nder golɗe en jetta bandiraɓe eɗen jaanum Saar Abdoulaye Saar ko wayno yewtere men fuɗɗiɗo hanki e gurdam Taris Andem Souleymane e puɗɗima ɗum bisimillahi rahmani rahim yo Allah nawnanen yaltide hen alhamdulillahi rabbil alamin ko musidɗo on Amadou Sambolo ɗo to Madina Gounass fewde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andudinema Saar Abdoulaye Saar. henna segene bello ko segene baba Samba bambaɗo ba gorko mo Dungur Alpha baɗɗo fulɓe kala yewede jaltuɗo ɗuna heccanki o ɗo to Dungur Alpha wira hanki o welede Allah e makko kanko e dendangala mayɓe julɓe kala sen giwi to leydi Sénégal paɗen ko to leydi Mauritanie hande o woni koye manditare leydi muɗum kono manditare ɗen gandi leydi Mauritanie kala ñande nogas e 7 novembre koko fecci no fewi ɓe gonata koye welnere ɓe gona e sunare ɗum ko caggal wargoji bannoɗi taw koye ñande manditare leydi Mauritanie ha hande noon ɗum yejjittake ñalawmanke o wonɗo ñalawma hande o wonɗo tina seppoji kono kadi wonɗo tina gaz uji ma en garto hen so en tawi en keɓoyi
ko ɓuri hen labde Alhasan Oumar Mbocca discours mawɗo ndi hanki faade ɓesguji leydi ndi holko ɓuri en mantinade. Assalamu aleykum wa rahmatullah. wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatu. Sar Abdullahi Saar ko tunguɗen habaruji men ɗo e nder leydi hono Mauritanie e ñalawma hande o mawbaare nogas e jeetati lewru jolal ujunaje ɗiɗi e nogas e jeetati. gardiɗo leydi Mauritanie Mohamed Cheikh El Ghazouani waɗi discours mum hucciniri e ɓesgu leydi hono Mauritanie ñalle mawde nogas e jeeɗiɗi lewru jolal ujunaje ɗi e nogas e saga kekiɗe kay e wawde kay huccidirde e ɓesgu ngu ngam manitare wattore capanɗe jeegom e tati e tati de Mauritanie heɓno koye mumen. e nder oɗo discours kanko gaddi holide Mauritanie Mohamed Cheikh El Ghazouani o wawi kadi wiide wonde yiyande makko ko fayi arde e dendagal hono leydi hono Mauritanie e neɗɗo foof Mauritanie najo e darde mum ngam ƴellilde hono leydi hono Mauritanie ko ɗum woni hono kuccam garnam wawde addude koppereje mum e wadde kadi jogade hono fandare e on tawko ko politique publique. o wawi ɓeydude hen noon gila kadi e darde nde hani e yiyande taw kadi ko arwanide nde e ɗum noon e foof e kuccam mbawɗam kadi arde taw ko matade leydi hono Mauritanie ha sukaɓe mum kay jokko hen wellam e waytare ngam ko fayi arde ha goto foof wawa kay darade darde mum ngam rende leydi ndi taw ko gila e nenɗago mum ha e gueɗe mum kala mbawa kadi hono go foof daro kadi heeda banggue mum ngam kay made leydi ndi. o nder noon oɗo discours mo haali o wawi wiide kay gueɗe kewɗe ken ko tunguɗen hen noon ko ɗiɗo duuɓi nayyi hono battendiɗi e oɗo manda makko taw kadi ko gadano mo ardi hono leydi ndi o wi noon fodde kay temedde jeegom e nogas e tati million kalisi men ɓoyɗo wallama ɓen taw kadi ko rofonɓe mamare mbaw kadi kañumne e yiitade hen koye mumen. kadi o wi gonde ɓen mbawi hono tottade taw kadi ko leyɗele fodde taw kadi ko baɗaɗi lotissement taw kadi ha jiikini fodde ujunaje jeeɗa e temedere e sappo e jeetati taw ko galle mbawi hono tottede ɗum ujunaje ɗiɗi noon e temedde tati taw kadi ko logement ji goni kadi koye liggeyade e woni hen ko fuɗɗi gasde woni hen kadi ko woni kadi koye e lawol. o wi noon ndiyam ɗam kadi ciniɗam puɗɗama kadi hono dañay fodde kadi capanɗe jeeɗiɗi e ɗiɗi piccal capanɗe tati e tati e nder temedere wawi hono dañay e ɗo e lamorgo ngo hani e nder taw kadi ko leydi hono Mauritanie kala noon puɗɗima dañde taw kadi ko ndiyam ceniɗɗam no fewi. o wi noon amo jogui kankone yakare mawde kadi e to tawi wonde mbawi yimɓe mbawi hono nangodirde ndendini doole mumen ma leydi ndi dey hono yaaru yesso no fewi guila kewɗe ma mbaw kadi hono dañede hen ha ɓuura ko dañano ko. ɗum noon alay saago yimɓe nangodira no fewi mara ma mbaw kadi wadde made leydi ndi taw kadi ko kañum foof ndendini taw kadi ko doole mumen ha mbawa kadi hono dañde hen ko foof yito ken hoore mum e dow peewal e nunɗal e jaggodirde ngam ƴellirgol taw kadi ko duumingol. o wi noon mo yetta dendagal hono ɓesgu taw kadi ko Mauritanie ha ɓen kadi rinɗuɓe ɓen kadi hebɓe koye mumen e nder hono ndimagu. o wi noon yo wuur hono jibinande hono leydi men Mauritanie kadi Allah waɗa hen ɗo e leydi ndi deƴƴal waɗa hen kadi yurmede mum waɗa hen kadi duwaw taw umori koto subhanahu wa taala. horejo leydi ndi hande de kanko gardi hono leydi Mauritanie Mohamed Cheikh El Ghazouani caggal kay nde ummi toon to soyrat gila nogas e jeegom lewru jolal o fayi ko toon to Sénégal. kanko horejo nden o arti ɗo e lamorgo ngo taw ko ummorade toon mo lamorgo mo leydi hono to leydi hono Sénégal hono Dakar o yano toon ko ñalama noon hanki o nogas e jeeɗiɗi lewru jolal ujunaje ɗe nogas e tati ngam tawtorede batu ko fewti e ndiyanka e deƴƴere dongre Afrique nde. o wi noon leyɗele Sahel ɗe ina jogui caɗele mawɗe no fewi e oɗo saaha mo gonɗen hani e leyɗele taw kadi ko hoddiɓeɓe ɓenne kadi kono deƴƴani o irima noon e tinnagol gadde kadi e ɓamtugol taw kadi ko dunde Afrique nde. Mohamed Wule Bilali gardiɗo jagorɗe leydi hono Mauritanie ɗo wi batu jagorɗe taw ko joyi tingu e riminade hono faggudu e nder leydi ndi kala jagorgal leydi Mauritanie ko yewti e jangde towde Niang Mamoudou o ardima uddirgol nokku taw kadi ko koɗorɗe
étudiaji to centre national des services universitaires Mohamed Wul Abdel Aziz menoɗo ardade kono leydi kono Mauritanie gila kay ujunnaje ɗiɗi ujunaje hono ujunaje ɗiɗi e jeenayyi ha ɗon e ujunaje sappo e jeetati kanko de wawi noon haalde haalde makko e nogas jeeɗi lewru jolal ujunere e nogas e yesso ɓen ñawoɓe o wi noon fodde capanɗe jeegom ha capanɗe jeeɗiɗi e nder temedere e ngaalu makko ko joguiɗi umori ko oɗo gardiɗo hono leydi hono Mauritanie Mohamed Wul Cheikh El Ghazouani ko on tigui rokkimo ɗin ngaaluji e hitande ujunaje ɗiɗi e sappo e jeenayyi ko nden o tottima ɗum carton ngaji taw ko ɗiɗi kalis kewri no fewi gohen goto waɗi ko million ngaji 5 piccal 5 taw ko kalis hono dollar goɗɗo noon ene waɗi hono million ngaji taw ko 5 kalis euro gondude noon e autoji taw ko Toyota Hilux e sa gande waɗata kono gabugol makko ɗum noon o haali leɗɗo haalande e toon e yesso ñawoɓe ɓe kala Sar Abdoulaye Sar ko ɗum ɗo woni noon ko jogɗen leydi kono Mauritanie e ñalawma hande o taw wonno koye dande musidɓon Alassane Oumar Bocci goto commence ɗon gam weltade ɓiɓɓe fulɓe andu dinema fedde heɓlo sukaɓe Afrique weltade Ayawu TV koten tumale meɗen fulloyo koten tumale meɗen Yahya Ndiaye ko yimiyanke ngana kono kadi ko belɗo sengene belɗo ko yimata jimi makko kala fawiti koye dental e kawral kono ne kadi e ɓamtare e yidde hoore mum e ɗaɓɓude gandal e yidde andude ɗo fayi e ɗo iwi kala woni jimi makko fayida mawɗo no fewi o Yahya Ndiaye mo Jayde Weltare TV Yahya Ndiaye mo fedde heɓlo sukaɓe Afrique Yahya Ndiaye mo Cilɓe Mbagne Samba Yahya Ndiaye mo fulɓe kala ene jogori kay wadde hirde yuɓɓunde taw kadi ko hirde pulagu kono kadi dendagal ɓesguji Mauritanie naɓe kala e dendagal taweteɓe nder gendi Mauritanie ɗum noon ko jeetati lewru décembre ɗum koye jokkodiral hakkude makko e fedde wiyetede taw kadi ko fedde mayata si to Nouadhibou ɗum noon wonata ko jeetati nduɗo henna lewru ndu gonɗen sengi wi to leydi Mauritanie paɗen koto leydi Mali nden ka kisal leydi ndi eɓɓore nde laamu ngu ƴetti armée leydi Mali koni koɓe famaɓe kolliti e nder patrouille mabɓe moɓe mbanno ñande nogas e jeegom hecciyanke o ene tawe e nder nokku biyeteɗo Ika Dewa Ika non kadi Ika de wan Ika Dewa noon kene foto wonde 65 kilométre hakkude banggue funnague mo mene ka ko toon kay ɓe coyni camion jaaho oto ene rimdi matériel guerre on noon ɓe mbawi dirguide ɗum e ballal ndiwo ɓe kolliti finoɓe toon yoɗano tene kadi yo gone jaama hanki o hankadini ko ndenka e kisal woni koɓe cembolini jagorɗo cellal ɓalli mo leydi Mali woni colonel Asaba Diallo Touré Asaba Diallo Touré bismima gouverneur kesso toɗɗaɗo mo Kidal woni Alhaji Aga Gammu ɓe mbawi yewtidde toɓɓe jaaƴi no fewi kono kadi ko fate banggue cellal ɓalli keñoragal toon to Kidal guila wo toɗɗa gouverneur fandare makko ko ummitinde golle ko ɓuuri yawde kene fotto wonde ambulance carsuɗo médicament ji cafroɗi hawi tut fayi koye ɓen dogga molto hen taweteɓe to Kidal laamu ngu yilde ɗum kay ko addude jaame kisala toon to Kidal ko fate banggue haɓade gueɗe mbuñaari leydi Mali ko douanier goto mo hinde Martaba Towɗo ƴettunoɗo wolisaji mum fayi to bowallaɗo diwoje ngal Bamako Modibo Seno yinnode ƴettude laaɗo ndi wawa yaltude leydi ndi ndeke inde mum ene listi ɓen yimɓe kay hutoriɓe gueɗe mbuñaare leydi ndi ko ɗon wo rutina hande omo tawe nden kay kisala ɗon ɗo Bamako ngam teskede laamu leydi Mali fandare mum ko yidde haɓade kala ko fati e banggue mbuñaari taw koye gueɗe patuɗe ɗiɗon fannuji to keñe ɓa to negari ko tana muso waɗi toon ko policiére goto debbo nottotoɗo inde Mariama Togola mo ganduɗa taw ko chargé chef de police de la promotion 2008 ko nden o ƴetti armée kono kadi ko desaɗo mo joom sukaɓe nayo hen gotel kay ko tokosel
ene gasa ɓoyani ko acci muynam kam tawa ene maayi nder suudu mum fetel makko mo hinde pistolet automatique tokoso calibre ne tawa e sara makko kono ko kural daaƴa e hoore makko kono noon police scientifique ɓe kolliti e nder loskoji ɗi ɓe mbaɗi ene gasa kanko ƴetti fetel o daaƴi kurale makko ngam wartade kono kadi andaka ko jeeyi oɗon sababu sengi wi to leydi Mali paɗena koto Guinée Conakry gila nayyi nduɗa henna lewru wonande avocat ji Moussa Dadis Camara Toumba Diakité kamɓe blesse ngomo kono nonne kadi Moussa Tigbaro Camara e jeegomo woɗɓe avocat ji mabɓe koko kaɗano yettade toon to kaso ngam yindirde yimɓe mumen ko ɗum jeyno sababu kamɓene ɓe kolliti hanki o ɓe tawtortake ñahore taw ko hettade ɓen dumbaɓe toon ko hiiri ko hanki noon biyetteɗo Mamadou Souare Dioba o holliti kono kadi ittama ɗen kade wonande avocat ji mabɓe en mbawi hankkadi ne yaade toon to kaso to ngam yindirde e yimɓe mumen keddoɗen koto Guinée Conakry hanki ko seppoji gulɗi jaw mbaɗi to T8 legal Sanfonia sara genale mum ɗon noon suka lycéen jangowo élève kam fiya kural e becce walla ni kural e yeeso biyeteɗo Yaya Ba ko ɗon wasi fittandu muɗum ɗon ɗo sukaɓe hewɓe panoyemo école Sokolo ngam yidde duppude école ɓe dañi duppude toon otoji nayyi hanki sanga 12 heures ɗum noon jeeyi sababu ɗiɗon fitinaji ko kuppiraji courant ɗiɓe kolliri mette mabɓe to leydi Nigéria état mo Zamfara kene tolno e guure nayyi bandiji joguitiɓe ko ɓen kay naate guure nayyi ɗe ɓe biftima toon kene foto wonde 150 neɗɗo ko ɓuuri hewde ko rewɓe e sukaɓe jeeyi sababu ko kala nde coñal yonti kay ɓen ko ma joɓa lempoji wona ɗin bandiji joguitiɓe armeji so joɓani lempoji tan min mbaɗay mon kure walla min duppa galleji moɗon kono kala hitande ɓe ɗamini kay ko 110 millions taw koye nera ma wonoya 137 ujunere taw koye koppareje dollar mata ɗum laataki jeeyi sababu no ɓe bifti rewɓe e sukaɓe kono haɗo ɗo gonɗen ɓen cuwa taw yitede keddoɗen koto Nigéria kene foto wonde 50 taw koye jeeyaɓe e état islamique ɓe iswaba ko ɓen mbasi pittali men ɗum waɗi koto lac mo Tchad ɗum noon ɓe gonno koye camion mabɓe e nder état mo Borno waɗɗani wuuro wiyetego Rena waɗani wuuro wiyetego Renna kono kadi wonande camion mabɓe yaɓɓi ko pittola mina fetti 50 mbasi hen pittali mumen sengi wi to Nigéria koto Burkina Faso paɗena ñande alende ko komba mawɗo bonɗo waɗi toon to Jigbo banggue funnague mo Djibo kene fotto wonde ujunnaje tato joguitiɗo arme wonɓe motoje mumen siftinde mon ɗiɗo dumunaji kala wonande ɓen ɓeɓe mbiyata terroriste en joguitiɓe armeji taweteɓe nder leydi Burkina Faso koko donki fewnitade kala banggue moɓe giwi kay tawata ko armé leydi ndi moññiɓe ngol lawol no ɓe ƴetti ko pellital ñande alende pellital manggal no fewi ngal pellital maɓe gon ujunnaje tato sagata kamɓe kala koye motoje ɓe goni ɓe jaɓanno ko camp militaire gonɗo to Djibo on camp militaire on nde ɓe ɓatti waɗi pellodiral gulgal jaw waɗi noon gueɗe kewɗe duppaɗe toon kono e wiide chef d' état major général armé gendi leydi ndi ɓe dañi yoɓade 4 fittandu taw koye ɓen wat boni ɓen ɓe dañi duppude ɓen ha koñi kono noon ɓattake o yaltidani haalaɓe ma en garto hen so tawi kay to banggue armé gendi leydi ndi won wasɓe hen pittali men walla ala jokkodiral hakkude Benin France ɓoyata ma ɓeydo no fewi ɗum ko caggal taƴodiral hakkude France kame Sahel ko wayno Mali Burkina Faso Niger général Thierry Bourkhane ma chef d' état major de l'armée France ma waɗ jillu mum to Cotonou ɗum ko 6 lewru fandude taw koye bismago chef d' état major nanɗo maggo mo leydi Benin ene tija ya taw koni koɓe leydi France jogorani latade toon to leydi Benin to Sierra Leone fiyande mawde wonnode hecciyanke o to capital mo Ferreta wona yimɓe no Gaza mbasen pittali men hen 13 ko mantini jeeya koye armé gendi leydi ndi ɗum koye fiyande wonnode caserne taw kadi koye kuddata mo laataki
ko adum konon jagordo nyawojile ndi kam jagordo défense be mbadi e hoore ɗowɗon ndeɗon fiyande o kene foto wonde koppereje jonde hoore mum kala kayya jiiɗo on aɓe jogani ɗum kene wona 50 ujunere taw koye nouvelle léon en woni koppereje haalis sera lié won ko wala ɗum konon kaso on dajjitaɗo ha dumbaɓe hen hewɓe dogi police tambiɓe nden kay kisal criminel uji dumbaɓe ɓen kadi mbaɗi ken wona ujunaje sappo taw ganda koye lewna hen e kala kay hoore wonande on dogɗo e kaso kala jiiɗo on to tewn haalisa ɗo ganduɗa ɓe goni koye yiilede jamma e ñalawma to Côte d'Ivoire sumgoji local jewtunoɗi woni hen koma mbatte ɗum laatoto noon ko ñande ɗiɗi lewru décembre ene hen commune mo San Pedro cukko ɗimmo landa africaine daman taw ko jaadiɗo Laurent Gbagbo holliti fandare mum ko moɓodirde oɗo saaha moɓodiral manggal no feewi beele ene wawa tettude commune mo San Pedro to Soudan chef de l'armée Abdel Fattah al-Burhan ene tawe to Djibouti ɗum ko hecciyanke o ha hanki kal taw ko bismago Ismaïla Oumar Gulle hooreji leydi Djibouti ɗum noon ko yidde adude toon nandiral e pamodiral ɗo luural manggal tawetegal hakkude général Abdel Fattah al-Burhan kame général Mohamed Hamdana taw ko toon to Soudan ganda kene tolno e pittali kewɗi keddi en million-ngaji kewɗi dogi guila lewru avril ha yettiɗen to leydi Tchad campagne référendum taw ko waylude townorgal leydi ndi fuɗɗima ɗum noon laatoto ɗin sumgoji ko 17 lewru décembre fanlus jomiraɗo haaji ɗum ko caggal yuɓɓinede hitande yawtude dialogue hakkude rebel kame gouvernement o ɗum ko caggal mayde débit père lomtiɗon débit ɓiɗɗo e ballal 15 généraux taw ko ɓen cuɓimo kono kadi ko fate référendum o wiide eyi walla ala yo wayle walla yo accir noon ɓoyata ma laato paɗen koto jolam jaberi hakkude Israël e Gaza ko hanki gasno dartingol jeyge wonande balɗe 4 kono kadi jamma hanki o nandiral kesal gongal heɓama ɗum ko hakkude Gaza kame Israël ngal nandiral ko balɗe 2 hande e janggo alkamiso gasata laaɓa kono hanki jamma kene tolno e 13 otage ɗaccitama ne hen sukaɓe tato taw ko franco israélien Emmanuel Macron hoore leydi France holliti en weltare mawde no feewi kono kadi fandare mabɓe ko yo ɓeyde ha hande dartingol jeyge haɗin otage uji kala mbawa ɗaccitede ha laaɓa kene tolno e 150 Palestine najo taw ko dumbanoɓe ɗaccitama ɗum ko guila nogas e 4 ha yetti hanki o oɗo saaha mo gonɗen kene foto wonde capantato e jeetato taw ko ɓen biftanoɓe woni fuɗɗiɓe ɗaccitede kene wona 150 taw ko biftanoɗo ne keddi e juuɗe Hamas en kono kadi kaldigal ene jokki e oɗon sifa siftinɗon guila 7 lewru octobre nde fiyande bonde wande hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe ha ganduɗa jeyi nden fiyande ko Hamas waɗi ɗum e leydi Israël ɗum jeeyi sababu wonande kure bonde jaade toon ha jeeyi sababu ken tolno 15 ujunere fittandu heddi e nder Gaza kame Hamas taw hen ujunaji 6 e 150 ko sukaɓe hen ujunaji 4 ko rewɓe kene foto wonde ujunere 100 ɗum ko to banggue Israël ɗum woni ɗeɗon piyande umminode toon to Turki wonande hakkude mum e Iran jillu Ibrahima Raïsa hoorejo leydi Iran tijjanoɗo ñalawma hande o to Turki taw kadi ɗamininomo toon ko Recep Tayyip Erdogan hoorejo leydi Turki gunjillu hayti kono andaka holko jeeyi sababu oɗo hen guerre Israël kame Hamas ɗeɓi ɓattodire no fewi hakkude Iran kam e Turki Royaume-Uni teskama toon kan mabɓo bongo no fewi wiyetego Giriba ɗum noon ko gorko goto raaɓimo ko Baba Girdia taw kadi ko mabɓo sattugo no fewi ɗo sawo joñama gam kay ƴewede contrôle oɗo hen mabɓo bongo no fewi sommet de la Ligue arabe jiɓɓinoɗo taw kadi ko ñande 12 lewru novembre toon to Riyad kaldigal beele nandiral heeɓe hakkude Ligue arabe beele ɓe mbawa wadde embargo cattuɗo Israël to banggue pétrole hatta banggue laaɗe diwoje kala Émirats arabes unis hollitino hay loppet ala hen Arabie saoudite Bahrain Maroc yaltin ɗum ko journal
huriyata ko ɓen kolliti ɗuma ngal lural heɓino waɗit hen ɗo noon waɗi haala ko wiide moni kala ko intérêt personnel musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kabaruji garanɗena kikkiɗe hande oɗo yesso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullahi Saar kettimalaki jaam yo jaam Allah hiranena